Depuis mi ari Europe mi heɓaali clé. Merci beaucoup. Merci, voilà. Jooni noon kono mi lingui ngui, ko yanno wele. No wela lan de, kedi ya laba. Fi ko yotto privé ara yi day quoi. Kadi ɗo mi anndu ma. Aɗum jooni noon so yewti ko privé. Kono an a yaha e Château Rouge, yandu mamaji ɗe Château Rouge, min ko La Défense mum, yandu ko Château Rouge, La Défense goɗɗa. Jooni si tawi a yaha e Château Rouge, ɗon ko 10 euros ɗum walla 5 euros. Ay, ko hunde aji ma. Jooni noon, andi a sutti wadde ɗum, a sutti guta to, guta to, guta to, guta to. Jooni est-ce que debbo gooto yiyata? Est-ce que an goɗɗo heɓay sigga ma, ya e soodo rewɓe? Lingui, on sait jamais ko France wona, ha? Ya andi miɗo andi. Goɗɗo ɓe wona ɗum, rewɓe ngari wona ɗum, la plupart. Ɗo ko réseau tout wonde. Min mi a jisatama. Awa, a jisindirta ɗo. Kono an tigi andi. Goɗɗo no wawi accude ɗo ɓe mum ya molto ka ɗum mo. Goɗɗo kadi no wawi accude ɗo modi mum ya molto, tu vois. Voilà, jooni noon mi heɓi siga ma, a jiyo pullo fotirɗo ni. Alaa ko mi sooda rewɓe moodi. Haray fof timmi ko suudu. Ah, si tawi noon andi so gorko wowi soodude kadi, no wayi so debbo wowi jonnude. Ɗum wacca yake de ka haala janngi, on faamay. Si debbo wowi, kala wonɗo o yiɗi. O accata de, mais haray. Mi abonno e ma na. Alaa problème. Amma mi abonno e ma ko. Hi. Si debbo wowi, si debbo wowi, jonnude hoore mum gorko fof. Ko gorko gooto waɗaama yonde. Gorko noon no waawi innude, a jooni waɗaama sansude, mais debbo, a wowi hoore makko. Sa wowini hoore ma ɗum noon, a wata heƴude e hay e gooto. Acco noon hakke noon, parce que haalaaji ɗin peut-être haray on sikkay ɗo hara ko fii haalaaji ɗumaaji ɗo. Wonaa ɗum noon, parce que min e makko min yewtay tout woni. Ok? Debbo sa wowini hoore ma, ko ɗum waɗi hay ɓornagol no piiji gono toon, debbo ta sutti hoore ma, surtout ma ɓiɗɗo pullo, ta jaɓu waɗde piiji gono toon. Parce que sitere ma ɗe yalti si ɓe yaw ma ka. Awa, yi, non, min si mi heɓi siga ma jooni, a faami? Lingui. Haray en yiida e fijen jalen. Jooni noon accan, ko ɗum faalirɗa lan kadi? Ko ɗum ne yewtay ko privé. Ɗo yimɓe ɓe nduuri ɗo hankadi. Faamu. Faamu ɗum. Ngol kam privé wona problème, kono mi anndaa ko ɗum woni attention ma. Kadi worɓe Europe ɗo ɓen, na hannde arda. Mi anndaa ma de, kono noon tigi no ɗo kadi. On tigi ɓooyi ya, ñande ñande dawde ka école arta. No anndi ko woni ɗo ko. Worɓe ɓen ɗo ko ɓen daa miɗo faalaa ma jombude. A anndi ɗum ɗo no dagi anndi, se mo haalti moɓɓe, anndi accu tun anndi. A lanni. Donc, si gorko ari haa anndi mo Europe ɗo, hay so anndaani mo, ça déjà ça. Moy. Kono noon, fewndo dewgal ngal ya faala? Min si mi heɓi gorko, hara ko hii, hara ko julɗo, ko mi faala noon ko pullo. So wonaa pullo, hara mi faalaaka, la racisme min. Wono min? Ah, pullo de mi faala, hara ko pullo pire noon kadi. Neene pullo, baaba pullo. Jooni noon min lingui ngel ɗo jooni, si min ni mi jombete ɓay mi alaa mbuuɗi fewndo. A jaɓay? Non, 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 nane mbuuɗi jombata goɗɗo. Ko giggol. Ya gollude? Lan gollude kay. Sa faala yewtoya après to, lan gollude. Ko jooni, jooni mi arta. Attends. Ayi, ko hewtude mum ni, wallahi hay mi sansaaki. Mi hewtu tun, joɗɗin téléphone o, min ɓaye jooni, man halan ko halan ka TikTok après, anndi sa wadde ni message, sa live ɓe adda na on tigi. Mi kiliki tun tawi ko an. Yaade ko jooni, jooni mi arta. Ok. Jooni noon ɗo, en yewtay ko privé. Ndaare, si woni en jombindiray, ma sen kelondiray, ko ɓurani en wo. Mi anndi ko tooñugol am falla, alaa problème, alaa problème. Alaa tooñugol ma, anndi faamu, ɗum affaire giggol ko ɗin noon ɗiɗi ka. Cuulo, aɗa anan ɗo ne cuulo kay, lingi ngi atan, kono watta Château Rouge. A suka labiraaɗo min. Ɗaɓɓu goore. Ɗaɓɓu goore ɗum hay so ko ɓeya ɓen to, hay so ko ɓeya kam, musidɓe am ɓen to. Cameroun neɗɗo walla Congo neɗɗo walla ɓeya ɓen to. Honno hannde kay mi watta Congolais ma Ivoirien mi heɓi wano ma. No, a faamaani, ɗon hara ko goore fixe ni, hara nder ɗon defaɗa, a yaha ɗum annuɗa. Mais jooni so a yaaɗa, a yaaɗa, a yaaɗa, hara annda ɗum kadi bonna e piiji heewɗi e ɓanndu bani Adama. Aɗa annda mi fanɗino jooni. Jooni mi fanɗino. Woɓɓe gono toon, kala ko jogiɗa ɓe ƴettaya, he. Ah, mamaji gono toon. Ɓe looti fii ɗum de. Hey, mais on kay. Ay, ko liye ɗum ɗo, a suɓay ɗo min ma, hara a yiyay ko jiwoy. Anndi ko tato tato ɓe wonirta ko suudu. Wowlu mi wengataama. Arenta min mi wengata rewɓe ɓen. Ah. Nanayi. A jombaaka ka? Sila jomba kono mi ƴawde ka live ma. Mi jombaaka tan. Ala jooni noon enen ɗiɗo e waawi yewtugol ko privé, ko Paris ɗo wonna. Min kay ko 40 minutes ɗo e Paris. Ah. Bah oui. La andi ko Paris wonɗa, parce que des fois mi yiya vidéo ji ma ɗi. Comme c'est la première fois sa mi ƴeewa e live. Sinon mi ƴeewata. Non ɗo si woni en faamodiri jooni, ara mi selli réseaux sociaux min. Mi heɓi jiwo wano ma. Continue réseaux sociaux, même mi susta yenne, mi susta. Ɗon hannde mi ɗin ɗum adam mi abo mi ƴeewa, mi sikka même sa ƴettay la. Min atan haju ha curumi e seya. Parce que ni Si ko a hewtugol a yayinde, a yo juɓɓe waɗu ɗum no min he, mi annda ko candidat on ɗum kadi o faala o isko ɗum kadi. Je dis attends. Yo no naaton. Ya yiɗi min liŋi gara yewtay ko privé. Yawade, wallahi, t'es un beau gars. Wallahi, ya laba. Mi yal darnde ma, mi yal ma hannde mi lan andi quand même ka, andi pulo fof no laba dar. Merci. Ko ɗum ko on ɗum mi sista ko haalta ko. Non, ka wulu ɗum ɗo, he, ka wulu. Sérieux wonan ma, na non mi way. Attends, na non tu as ta propre la famille ou c'est pas un? Ye, na min de. Na min woni puuloɓe. Min mi yennata goy. Mi naata joni ka compte ma goy, lan ɗo goy. Ay, ta naata to. Min mi yennata e mais sérieux wonan ma. Ara moƴƴa. Oh. Kono wanteri monde mum mi alaa ɗen ndaarde. Jooni lanndi commentaire ji ɗin si mi yenna e ma si mi yennata. Non, mi lanndaki ɗum. Anndi min mi annda fayda da, tout le temps mi yiya vidéo ji ma ɗin. Tout le temps mi yiya vidéo ji ma. Pop, pop, la famille, mi annda si ko an. A inni na an alaa problème, mi annda. Wallahi mi annda. Mi yennata beaucoup la famille. Mi haande mi wolale nde beaucoup. Wona min, esen ko tuur wona wulugol fii mum. Hey, ah, ok, yaafo heen, parce que mi sikkuno ko an. Na min. Na min e, ko cuulo, cuulo, yo winda cuulo, a faami ya tawa mo ko lay makko yewto. Non, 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 non. Non, mi sikkuno ko an. Yennatama. Yennatama. Non, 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 mi sikkuno ko an, mi sikkuno ko an. Walla, anndi mi alaa gare. Ko mi ari ɗo tun tawi lan habbi frère jam o jooni woni lan mi habbo mo ɗo haa o gara. E jooni noon min andi sa vient d'arriver ɗo a annda système ji ɗi. Mi dari noon ko Château Rouge. Ñomi darano noon goɗɗo eni lan combien? Min je n'ai pas de bagage avant ɗo. Min mi yeyata hay fus. O la non, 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 non. O fuɗɗi insulter to hawri frère jam on ari. Frère jam en non, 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 ko on tuma ɓayno mi yehi ka kotiraaɓe amen won anndeno ko Château Rouge. Ɓayno mi yehi ko kotiraaɓe an ko mo mi marsata ko mi seppatano yawgol. O explique lan on non ko honɗum faalano. E mi annda. Wallahi lasi. Anndi ɗon no way wa sa yaha soodugol nayi. Mi dari tun quoi. On non koy ko Camerounais jo. Mi dari tun gorko on ari. Inni lan, c'est combien? Min mi alaa yeyde goɗɗum. Après ɗo min mi alaa yeyde goɗɗum. To hawri frère jam on hewti. O inni c'est ma petite sœur. Ɓay ko to an inni ɗum mi yehi non. Ko min fof ko mi seppata ɗon non on ko to an non explique anin mi programme ji wondi Château Rouge da arde ɗo heɓal tawa e 2 mois. Yandi système on ɗo. A annda. Kono mi anndi système Château Rouge. Ɗon hay mo. Après no annda no piiji ɗin to woni yarde piiji. Hey, woɓɓe goo no inna ma ɗo ko mooroɓe, ko mooroɓe, hara honto ɓe moora, ɓe moora, ɓe moora ley e dow. Hakkunde. Woni goonga. Château Rouge moora woni goonga. Ye, ɓe moorira e ley e dow, goonga ko inna kon. Ndini Allah. Mi yahata Château Rouge mooragol. Si mi yehi Château Rouge haa soodugol, si goɗɗo yiila Château Rouge, ko piiji ɗiɗi. Ɗum watta lan ɗo ti goɗɗo soodugol ñaamete africain ji ɗin. Soit mi la yehi soodugol ñaamete africain. Nana ɓe na toon embouteillage. Embouteillage on fof. A nana jiwoje ɗe nennama embouteillage. Embouteillage, waɗo e ñayi alka. Aya ɓe moora ley e dow. Dalta yaw noon haa ka ɓe moorata ɗon koye salon ko ɓe moorata ko ɗon anndata luuɓeeri maɓɓe ndin e odorji maɓɓe ɗin. Min mi susta toon jooɗaade hakkunde ŋeella. Jaɓu yo, labbiraɗaa ndi ka jaɓu yogol Château Rouge moorago. Non. Amin. Voilà, ka jaɓu. Ah. Allah lingin ya do accude yogol Château Rouge. Yo, non, Allah waɗi hannde yiidi moodi. Kono watta hannde kay Château Rouge. Sinara fenana. Ɓe fenanama wonde, ɓe fenandama de ɗo. Si tawi ara gay a fenana Allah. Ɓay wono mo worɓe ɓe. Da fenana Allah hannde, ara min e Château Rouge mi waynondiri. Eyo. Woni hannde en faamondir, ko ɗum mi heɓi jiwo wano ma, ko ɗum watta Château Rouge. Kono ɓe ngoy dala nga réseau ɗo. E Allah, ɓe ngama, ɓe ngatama moodi. Mi anndaa ko mboni dega bro. Ou bien. Wallahi ɗon, aray ɗon lanni goy, aray a bara ballan gonga, ko soso ɓen kam maninka, aray lanni. Attends, an ko ɗum yettoɗa? Ko Lingil. Innande mi haalan. Yettoode ma. Innande Jallo. Ah, ka pullo pur. An goy? Tal. Ah, ay. An yaaday goy. Puusi ton seeɗa, puusi mi yiya ma moƴƴa tan. A faala yiide? Hannde kay min ndikki. Ɗo ɓe gayna tun koye coupé live on. Min mi alaa mo mi yewda hannde. Haaju mo on e bruit ji mon en yewtaama. Gooto mi yewdata e mo. Waɗa caméra o, e ñande waɗa ɗum no wiyete live fof ko ƴettugol jiyogo. Non, non, non.